weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to añameji taaɓe ciloña daabiya koɓɓillo ɓoki jawe madina kaaƴe pawe gudduɗe ko on waktu yoni hato koɓɓillo e nder galle ceerno mamoudou sow e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men yidde gouvernement leydi sénégal ko ƴellidde ndema beele kame ndema maaro kala nder leydi ndi hanki jonde taw ɗowi ɗum ko hoore jagorde leydi sénégal hakkude makko e jagorde ha tenti to fannu banggue ndema 2023 2024 to leydi mauritanie ñawore gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mohamed Ould Abdel Aziz ɗum ko caggal balɗe sappo e joyi nde yowa hanki ñawore nde fuɗɗitima ko fate banggue mbuñari dirtindemo koppareje ngaalu leydi ndi to leydi mali hanki ko jango waɗi e nder région mo kulikoro nokku biyeɗo zambe goo ha kene tolno yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen hen tatto hen ɗiɗo ko gendarme ɓe goto ko police heddiɓe ko jambour en to leydi guiné Conakry kene tolno e goo piccala 5 tonnes cocaïne huɗo bon koko woni ko jagga e affaire taw koye maaje kaɗɗe leydi guiné hewɓe mbiyama hen teeɓa kabruji men manaw en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Gabon Tunisie ma en jaa ha to Libye kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Kalidou Demba Diallo to Dakar ko jom galle muma duttiɗo Mamadou Toulaya to France ko mawnuma duttiɗo Wali Samba to jalluɓe ko mawnuma duttiɗo Takko Toulaya to Wali Jentana ko mawnuma duttiɗo Harana Samba to leydi France ko mawnuma duttiɗo Lay Diallo to Dakar ko ɓiyuma duttiɗo Demba Diallo to Dakar ko mawnuma duttiɗo Diabe Samba Dia to leydi France ko ɓiyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Diary Samba Diallo yalti aduna alhamisa kikiɗe hanki o to Dakar wira aljuma kikiɗe hande o to Dakar yaltiɗo aduna ko duuɓi 60 weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gardogola ceerno Habous Diallo fedde heblo sukaɓe afrique eɗen nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen wullango ko ɓi ko biyeteɗo Diabe Samba Dia taweteɗo to leydi France kura ko koddiɗo belɗo hen banggue mettuɗo hen banggue so tawi aɗa ha galle ma walla juma walla jama kala ko mbatta sa soodi matériel moƴƴo ma waw wurdude kura ha timma tawa caɗele gota heɓani ɗum jeeyi sababu comptoir français d' électricité ari e dow moɗona tawete koto lamorgo Dakar lamorgo leydi Sénégal Dakar to wiyete Kermassar taɓanɗe temedere hakkude mum e Auchan mo Kermassar ko ɗon tawete comptoir français d' électricité ɓe jogui ko matériel uji produit ji moƴƴi giwɗi toon to leydi France taw ko original faati koye mahango kala ko mahata sa jokkodire mabɓe ma eɓen hoolare timmude no feewi ɓoggi kuura moƴƴi lampaji moƴƴi kono ne kadi modulaire uji moƴƴi disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique lampaji kala sifa lampa aɓen jogui lampaji ko fate cérémonie guilay soirée guilay gueɗe diine ha e goɗɗum kala lampaji ñanteteɗe salle ha e suudu ha e bowal galle kala leernoji kala kon jiɗɗa aɓen jogui câble vidéo surveillance taw ko ɓoggi muɗuma aɓen jogui projecteur uji moƴƴi
aɓe jogii kala hen ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi sa jokkondiri e maɓɓe a weltoto so tawi a jokkodiri e comptoir français d' électricité a crt circuit coura ni cuume galle ma ni mas coura ni guila frigoji maɗa ha tenti noon lampaji maɗa burloji e kala saha kala mum a sirti hen ha laaɓi. comptoir français d' électricité ɓe jogii ko produit original giwɗo to leydi france so tawi a jokkodiri e maɓɓe kala ɗo gonɗa ma ƴeew feere kala no on produit yettorima tawatinani hen caɗele courant ko koddiɗo bonɗo kono kadi sa dañini ɗum matériel moƴƴo a hisi a hisnat teni kadi ko hay duuɓe kitale tawa sohlani changede hen haydara sa yiiɗi jokkodirde comptoir français d' électricité mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jokkodire comptoir français d' électricité taweteɗo to dakar lamorgo leydi sénégal kermassar taɓande temedere hakkunum e o samo kermassar. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele goragu mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko booɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗo men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko haako woocako
taw kadi ene nafta neɗɗo sukkita ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni joni. So tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54. So tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43. So tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88. So tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. So tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade safara gorel teyya. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeeɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no jayde weltare TV woyi wadde kala kikiɗe so tawi ne fuɗɗo jayde mum heewi jabbade musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kana addana men actualité ji ko fati diine men nde tawne mbawa dañde kumpital ɓurgala diine men ceerno Ibrahima Saydou Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En ñaganima foof Allah moƴƴere, en ñaguima foof nde ñagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah jaɓan en korkaji men, yo Allah hokku en tawede korkaji kewɗi ɓennuɗi e paaɗi ardi fof yo Allah jaɓan en enen dendagal bandiraɓe julɓe. En garti humude adi mo gadodirɗen e julɓe ɓe nayortoɗen hande ko ha hande ko ene harmi ko hoora wonande on ñawɗo, korka ñawɗo ɗum ene harmi. Mo ganduɗa on ñawɗo ene huula so tawi o hoori tan fitanu makko ne wawi heddade hen. Mo rafi mo ganduɗa oɗo rafi o wawa horde. So tawi o hoori ene waɗa makko caɗele ha ga ene wawi ni fitanu makko heddo hen e korka ka. Ɗum noon ko jiɗɗen wiide tan ko ene heewi ɗum ene heewi e nder reedu meɗen Fuuta. Jiya neɗɗo taw o sellani omo tampi o wiya kanko o hoorat tan min gañmi tan ko rewede korka ni o wiyata. Ay ngol ɗo konngol yimɓeɓe yo tinno goppa ngol ɗo konngol. Neɗɗo taw sellani omo tampi tawa omo hoori omo dawri korka mbiyamo an a sellani holko saabi aɗa hoora. O wima min gañmi tan ko rewede korka. Rewede hay goto yiiɗa rewede kono noon rewede ko Allah fawanma. So tawi a sellani aɗa tampi artin no mbasa horde. So tawi a selloyi a dañi jaam joɓa ko ndewetenoɗa ko kadi saɗa yoɓoya kono jiɗirɗa joɓirta. Ndeke noon so tawi neɗɗo sellani ko rafi heɓtimo yo tinno o wasa horde o ñamlo. So tawi o selloyi o yoɓa korka ka. Tawi ko rafi oɗo mo sellata oɗo rafi o sellata hankadi no ko ɗamina o sellata o ñammina. Tawi ko rafi mo sellata o wawa horde sahaji ɗi fof so hoori ne waɗa makko caɗele no feewi o ñamminat. Ɗum noon tinnoɗen kala mo sellani rafi cattuɗo yo tinno o wasa horde
e o wasa horde so tawi o hoori omo wonde rafi ɗum ene harmi ɗum noon ko tugnade e konngol jomiraɗo subhanahu wa taala to winota deftere makko teddunde nde hoto mbare koye mon e sabu jomiraɗo laatima ɗo mon ɗo ko jurmotoɗo to suratul nisa aya battuɗo 29 jomiraɗo subhanahu wa taala o wi wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahiman hoto mbare koye mon Allah laatima ɗo mon ɗo ko jurmotoɗo ɓaade noon Allah ko jurmotoɗo en neɗɗo yo tinno yurmo hoore muɗum jomiraɗo taqɗoma o yurmimama wimama so tawi a sellani hoto hoor ɗum noon tinno annene ar yurmo hoore maɗa an mo sellani e yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en kala ko taati ɗen ko perguirɗen musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi neɗɗo mo sellani neɗɗo mo hattanani jaaɗo ha naywi mo ala sembe mbaɗon Amadou Dia tri men kala oɗo saaha ene jaafe no feewi kabruji men e ɗemngal pulaar mawɗo leydi ndi Sénégal hanki waɗi waylo to banggue gardidi armi leydi Sénégal ɗum wo toɗɗi ko kesso chef d'état majeur général armée gendi leydi ndi on woni kesso toɗɗaɗo ko général Mbaye Cissé woni gardiɗo armée leydi ndi kala wo lomti ko général Cheikh Wadda ko on wo lomti kankoɗo hen kesso toɗɗaɗo hande joguiɗo guinol armée gendi leydi ndi kala o fuɗɗata golle makko 10 lewru avril so jomiraɗo haaji keddorɗen koye Sénégal caggal luural gargal hakkude Idrissa Seck kame numéro mum ɗimmo woni wonande Yakuba Diatara mo ganduɗa kam woni jagorɗo coftal ɓalli gendi leydi Sénégal ɗum ko caggal nde Idrissa Seck riwimo e landa rewmi hanki noon o hocci oto makko gam yaade galle Idrissa Seck hollirde kankone ɓayde koye landa Idrissa Seck o ƴettirano oɗo henna poste ko fate banggue wonde jagorɗo coftal ɓalli kankone wo acciti ɗum kono Idrissa Seck holliti woto accira yo jokku ɗeɗon golle makko batu hakkude jagorɗe taw ardi ɗum ko Amadou Ba hoore jagorɗo gendi leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanki o hakkude makko e jagorɗe ɗe ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi e tawtorede yaruɓe fannoji ko fate banggue gueɗe ndema kono kadi ɓe kaali toon ndema leydi Sénégal gam heñanade ndeɗo henna hitande 2023 2024 ɓamtude ndema e kala sifa guilay maaro ha e leƴƴi goɗɗi kala kanko on jagorɗo ndema Ali Nguy Ndiaye wo holliti état Sénégal oɗo saaha ne heeɓi yaltinde ngaalu timmugo no fewi gam wallide remoɓe ko fati banggue engrais nde tawno ko kañum woni ko moƴƴitinta yogay guuraji ɗi ndematen e nder leyɗele meɗen yidde Sénégal koɗo tan e novembre 2023 ko wattude yidde remde ko fati banggue beele ɗum ko caggal fitinaji baɗɗi toon to leydi Russie hakkude mum e Ukraine ha yogay leyɗele Afrique dañi hen caɗele mawɗe no fewi to banggue guura beele ɗum noon guila nden mawɗo leydi ndi Sénégal holliti leydi Sénégal yo ƴewde so tawi kay beele ene moƴƴa e nder mum ɗum jeeyi sababu ISRA waɗino essayé gam ƴewdade beele ne moƴƴa ɗum rema ko toon to Sangalkama ene tawe e nder diwan mo Diamniadio hollitama ɗum moƴƴi kay ha ɓurtini moƴƴude ɗum jeeyi sababu jagorɗo ndema leydi Sénégal holliti ɗo e novembre ma Sénégal umono kala kene wiye ndema taw ko beele e nder leydi Sénégal jagorɗo pétrole woni Aissata Sophie Galadima ne wonde nando makko jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie Abdel Salem Wuldu Mohamed Saleha ene wonde jagorɗo taaridi woni Aliou Dioba kame Adama Diallo woni DG Petro Sena taw ko holding kamɓe hanki jano toon to ndar gueji dande maayo ken wona kiloji 10 hakkude mum e ndar gam yilloyade guesa gaz gonba e sañede toon taw kadi ɓe kolliti golle ɗe ne jaari yeeso no fewi ɗen gandi ndun waydu rendi ɗum ko Sénégal e Mauritanie kamɓe kala potti toon hanki gam yurnoyade ɗen golle golleteɗe toon kene tolno 87 kala temedere woni golle ɗe ko puɗɗi gasde hen caggal pelɓodiral musgal no fewi bangal hakkude awoɓe ɓe Kayyar kamɓe ɓe Mbor ha addi hen fitinaji mawɗi no fewi neɗɗo goto wasi hen fittani mum yimɓe hewɓe gañi hen
ko wona ɗum ko noon parquet mo Thiès udditi hen losko yañgo no feewi kene tolno e 19 suka beddama e kaso ko wona ɗum ko noon hanki jamma to Cambérène tonne kadi awoɓe taw ko awoɓe finoɓe mboronaɓe kam ene wonde hombolnaɓe kañumenne kayne wonde hommonaɓe kañumenne mbaɗi toon fitinaji mawɗi no feewi ɗum ko caggal e cenkonde tinano laana giwoka laaɗi giwoje toon to Saint-Louis taw kadi ne jolni yimɓe joguitinoɓe jaseje yiɗɗe yaɓande toon jafuɗon to Mboro hakkude Kayyara ɓenne kadi mbawino nanguede hen gam haɗede ɗiɗo hen fitinaji oɗo saaha puɗɗiɗi feñje yoga e nokkuji keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koko fate banggue ustugol kasdi e nder leydi Sénégal ɗum ko tugganma tan gila goo lewru mars ha yettiɗo hen gueɗe kewɗe laataki hen ɓen joomen galleji kewɗi kay ha hande jaɓani nottade noddande mawɗo leydi ndi ko wino wonande yo kasdi ndi uste woni luwas o kene tolno e ujunnaje 4 e temedere capanɗe jeegom e goo appel woni ko heeɓi ngal catal ngal ardi ɗum Mamoura Ndaw gardiɗo catal ustugol luwas o holliti ujunere e temedde 85 woni plante ko joƴƴina wonande ɓen wullittoɓe joomen galleji ɓe jaɓani taw kadi ko ustude e kala fannuji to Sindia ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko hanki o ko jangguinowo Qur'anil Karim biyeteɗo Zakariya e almudo makko mo jangguinta kewɗe dogde e kala saha caggal de ɓe nangui on almudo walde sukaɓe almuɓe heddiɓe ɗacci tan ko ha pecce jamma hijjiti ƴetti laaɓi tawi ceerno ne ɗani o fi ceerno laaɓi ɗo warata ɗum kin laaɓi noon accani ceerno wasi fittan hanki to hôpital Mombour kanko suka almudo jaggama ɗo sa waɗama garde à vue hewani yiyede noon ɗo almudo wari ceerno mum heewi tan ko yiyede ɗo almudo huuɗi ceerno mum beele ene hoota galle mum ko ndeɗo hen gueɗe so batti wadde ko gueɗe jarɗe rentade no feewi to Kermassar wonande maire Kermassar sud nangaɗo gila tan 23 mars woni tan gila nogas e tati lewru mars biyeteɗo Mohammed Bilal Diatta jagganoɗo taw kadi koye sifa seppoji bannoɗi toon finoɓe ter commune makko e rima nde o accite ko ɓuri yawde haalande avocat ji Ousmane Sonko hanki kekiɗe ɓe garti ko fate banggue ñawore yande ñande 13 lewru mars a rokka gonga Mambay Nia wonande Sonko lebbi ɗiɗi e kaso hay so lelotago mettemi ɗiɗi million taw kadi ko ɗum o yoɓata ɓe kolliti kamɓe ɓen hojjiyankoɓe Sonko ɓe gaddino toon certificat de travail woni tan certificat mo windana Sonko wona celluɗo hanani ni kene nottoyo nden ñawore kono zizo jaɓani haylarde ɗum ɓe kolliti kadi wonande so tawi yiyama oɗo saaha Mambay Nia yidde ɗum ko noddidde nde ɗon ñawore yiddeɓe ko oɗo saaha Sonko mbeɗen ñaawi ko ɓuuri ɗum wasa tawtorede sumgoji 2024 wi a Bamba Cissé mo ganduɗa ko goto e hojjiyankoɓe kanko on Ousmane Sonko keddoɗen ha joni koye sifa ñawoje caggal fitinaji bannoɗi toon to suud sarɗeji nde leydi Sénégal ha sarɗiyankoɓe ɗiɗo pi wonande suka debbo sarɗiyanke biyeteɗo Ami Ndiaye ñiibi kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo maɓe noddandu ñawore maɓɓe wonno ko lebbi jeegom aɓe tawe kaso million-ngaji 5 amande waɗama appel nodditama ɗum wonata ko 17 avril gartaten koye accident baɗɗo hanki sanga 5 heures woni jamma beddoɗo henno ko étudiant goto mo duuɓi 21 giwnoɗo to Almadi janoɗo waɗoyde welnere mum ne arta e auto muɗum nden ari ha sara autoroute Limamoulaye Yofa ko ɗon tan yinno rentade moto ndeke wo naati e ɓen darinoɓe bolol ne paddi auto hen goto wasi fittanu wo gaañi joyo woɗɓe ɗiɗo ɓe jiidi yummay baba hen goto wasi fittandu mum kanko noɗo sa omo tawe e juuɗe gam garde à vue jeheten ko aten to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo finoɓe to commune mo Madina Gounass ene kollira weltare men mawde no feewi gam yeeyede galas ha ton to Guinée telene marsa no feewi ɓe jiɗani hay korka maya Amadou Samba Lo. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar mi salmini feewi mi juurimama mi salminidinaga bandiraɓe hettotoɓe weltare ɓe fulɓe weltare TV kamɓe kala ɓe calminaɓe juurama no feewi kabaruji meɗen ɗemngal pulaar
ɗo e nder wuro men teddungo Madina Gounass ɓen yeeyoɓe galas kolliti weltare o no feewi sabu jeeygu ngu en yaha no hannirni kala nde ɓe jetti ɗo teddungo Madina Gounass so ɓe ƴetti galas o hedde midi 1 heure ko nden ɓe jatta wuro ngo ɓe jaɓano ɓe ko Guinée Bissau walla Guinée Conakry ɓe ko Gambie ɓe hen ni ko hay ni koye nder leydi Sénégal nawata kono ngal ɓe kollidi nde wona toon ala courant so ɓe jettima ɗi nokkuji eɓe jarna ha no hannirni kala ko coodi ka bussak walla nogas eɓe jeyata toon capan jeetati walla temedere te ko guirowo nafni mi jiita ko no feewi no feewi caggal muɗum Sar Abdullaahi Saar ɗon de jama mo ka Madina Gounass ko wayno aljumaji ɗi nde wonno jama ka ne heewa tebtebe yimɓe waɗi pelle ɗe ganduɗa ko daraniɓe wadde café mburu ha e kumtaji baɗɗe fayde kumtaji moƴƴe gam kadi rokkude julɓe gam rokkude bandiraɓe aroɓe hawrude hen ha ni eɓen miskine eɓe guila yeltoɓe hay foof taweteɓe sera jama makka Madina Gounass nane kadi banggue jeereji Madina Gounass ɓe koloti banggue liƴƴi ɗi ene gara kono ɗi kewani wadde ko arata ko ene seeri none kadi ɗum ganduɗa ko banggue lijumo ɓe kolli ɓuuri hewde lijumo kam ummorto Madina Gounass ko banggueji goɗɗi kono alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha wonno mini forage ɗi puɗɗima hewde nder wuuro ngo wadde oɗo saaha heewen keeɓi mini forage uji taw noon ko remde ko wiyete sewo-sewoji ko manam sewo-sewoji ɗi machallah so ndemama tan wadde ma ustu ɓen ko ganduɗa hoorema aroɓe ene gadda lijumaji nde wuuro ngo wadde lijumaji ɗi puɗɗima heɓede nde wuuro ngo machallah ɓe koddi ɗum ko weltare mawde no feewi ɗon kadi Sar Abdullaahi Saar to banggue laamu ngu ɓen heeɓe ko wiyete liste électoral walla ni ɓen heed banggue identité ji ɗi oɗo saaha mo kalten e ñalawma hande o ɓe puɗɗima golle mabɓe nde wuttude ngo Madina Gounass e nder commune o gam etade kala mo ganduɗa ko joguinoɗo identité kono identité waɗaka e nokku ɗo wotata wadde ara adde identité o wawa wattane identité goɗɗo mo ganduɗa taw ene wawa wodde on élection garo kono kadi mo ganduɗa ko nokku oɗo woro wuuro wonno walla ngal leegal wonno o saabu fati wuuro wongo walla leegal gongal kañum gas adi identité muɗum en yiiɗi changeude watta to wonto oɗo saaha changene leegal walla wuuro ɗo wonno ɗo wattane oɗo saaha wuuro ngo woni ko wadde golle puɗɗima e walla ñalawma kalten wadde oɗo saaha kala mo jiiɗa wadde photocopie identité muɗum wadde o saaha ko rang rewɓe e rang worɓe ɗon teskade sunno ɗo e wuttude ngo Madina Gounass Sar Abdullaahi Saar ko musidɗo mon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare TV weltare ɗum fulɓe andu dinima Allah jarama on jarama Amadou Sambalo ko gonga binditawol ngol fuɗɗima gila hanki o kono kadi to fate banggue galas o so tawi a yeehi ha toon to Raneru taw kadi a iwi Wourossogui aɗa fayi Hudallahi fino ɓe to Hudallahi ne goyto laamu leydi ndi ha hande yiddeɓe ko wannede kallu ɓalejo gam teskede ha hande kaaje galas wonɗo jarata bus sappo kono to mabɓe to so korkari ne yaha ha buuɗi 40 mbuɗu ne seere mabɓe tene kadi ko heewi hen iwrataɓe ko ha toon to Wourossogui ɓe ceerane kala saha ñagade ɗeɗon a gueɗe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garɗen to Ziguinchor ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e denndangal hettoɓe weltare TV kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor ron jeheten ko to e département Bignona ina wayno wuuro wiyetengo toon Kabadio sukaɓe ɓeyde ina wayno darima darde lang kamɓe Pastef naɓe honɓe toon ɓe kollitina eɓe jiiɗi wadde conférence presse eɓe kollita yimɓeɓe zircon liggueteɗo toon ne yalta o ina wayno ala ko nafata kamɓe hay hunde so wona lor nde ɓe jooɗi eɓe mbaɗa holɗum conférence presse mabɓe sukaɓe ɓe jaboriɓe tan ko hakkude jammere e sawru e yantude e dennangal jaasi ɓe peewi e mabɓe ɓe dogi ɓe kolliti kamɓe sukaɓe ɓe oɗo zircon gila ari ɗon e nokku o kamɓe de eɓe liggo eɓe jiiti hen koye mabɓe ɗum no ɓe kolliti politique ala hen kamɓe Pastef naɓe soɓe jiiɗi wadde politique wona ɗon e wuuro he ɓe jogori wadde on ɗo politique pour hadde o ɗeɗo golle waɗede golle ɗe ko batteɗe hande ko batteɗe janggo ina way noon haala ka yettima laamu eɓe nayi yeeso procureur so tawi en garti e ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi Pastef naɓe kamɓe de ɓe mbaɗi kamɓene haalirde mabɓe hanki jabade wonɓe mairie Ziguinchor ɓe kolliti noon kaaɗo haala ko Abdullaahi Balde e yimɓe muɗum gaddi ina wayde kamɓe goni less mabɓe ina duubaɓe Ousmane Sonko noon jogorano signinde hande jogorano signinde janggo sabu ɗum wona loi saka noon ina signine ɓe yaha ha janggo ronka wawde yobde ɓe mbaɗani ɗum hande mbaɗani ɗum janggo
so en jeehi to e département Niaguis ina wayno maire debbo biyeteto Victor Ndey kanko woni maire Niaguis e département Niaguis o waɗi toon golle mawɗe o tottiɓe motoji Jakarta yo sukaɓe liggoro o tottiɓe motoji taf nawoji bagage woni ɗum ponoji tati ɗinna kadi yoɓe mbawi liggorade o tottiɓe kadi holɗum otoji frigoji nawoji liɗɗi ina mbaɗa hen glace ɗum ɗo kadi o waɗaniɓe ɗeɗo gueɗe ɗum no ɓe kolliti kamɓe fof weltare mabɓe gila mairie o ari e jungo makko kanko no joɗani ko affaire yakare gila nden kamɓe de eɓe belti eɓe gandi jungo makko meeɗani serde e mabɓe ɗum noon ɓe kolliti weltare nde eɓe mbi président de la république gila nomimo ɗon ministére fewde joni ministére microfinance kamɓe de eɓe jiiti hen koye mabɓe ɗum noon weltar tv musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah ko walde gam Amadou Issaga Keɓe golle man jooɗi peewi sen giwi to leydi Sénégal paaren ko to leydi Mauritanie caggal jonti ɗiɗi ko yewano ñawore hoorejo leydi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wul Abdelaziz ko hanki alhamisa noddita to tribunal darima hanki yeeso bar kanko e tumdaɓe makko kala ngam artude ha hande namde jaabowoji ko fate banggue ngaaluji ɗi o tuuma omo dirtini ɗum e ngaalu leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon avocat biyeteɗo Ibrahima Wuldu Abti kam heedani état o holliti kamɓe fandare mabɓe tan ko rewidade haaɓe tetta kalu ngaalu mo gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamedou Abdelaziz a nawi ha laaɓi ko wona ɗum ko noon moftowo ngaalu Mohamed Wul Abdelaziz biyeteɗo Salman welde Ibrahima kañumne hanki darima yeeso bar o holliti Mohamedou Abdelaziz wonno ko 2019 jawɗon tottima go piccal sappo e jeeɗiɗi milliard taw koye koppareji ugguya ko wona ɗum ko kadi on tottinomo kene tolno e million taw koye koppareji dollar ma wonoya kene fota wonde 350 million taw koye koppareji ugguya ɗum noon fatuno koye sodde kene tolno hedde temedere werla faade suudu sarɗiyeji du leydi Mauritanie kamɓe ɓeydude nden kay kisal yogay booli gendi leydi ndi ala kala ko holliti hen gueɗe goɗɗe jeheten ko ha toon to nokku bireɗo Kulabi Andora jafoɗon ne tawi e nder diwan mo Trizamour ko nayo yiiloytunoɓe kanŋe taw kadi koye ɓulli kaɗanoji yaheede gopponoɗi ko toon ɓe janoɓe naati nder aɓe gasa gam yiilade kanŋe hawre noon ɓulli ɗi gone mabbude woni hen kam dañi yaltude mbawi fabodirde e koye men heddi goto on noon wasi hen fittano mum tato gañiɓeɓe nawama toon to suudu safara tawetedu to Zouayrata Al Akhbar jagorɗo rewɓe woni Safia Mitto Intaha hakkude mum e jagorɗo konu kame jagorɗo cellal ɓalli ɓe juɓɓini ñalawma dokkirgol haalisaji jonɗi no fewi taw kadi ko wallidde ɓen miskineɓe taweteɓe nder gendi ndi kene tolno e 5 million ko préji ugguya feccere milliard taw ɗum fecca koye 12 ujunere taw ko joom galle ngam wallidde jomumen université islamique mo layyona bismima nando mumenen ko wayno gardiɗo université islamique mo Rabat Maroc kamɓe gardiɗo université islamique mo Tunisie kamɓe kala ɓe bismama gam tawtorede ñalɗi yuɓɓino ko fate banggue yurnitade jangde to banggue fannu wittoji luggi no fewi to banggue science taw kadi koye on université mo layyona ɓe kolliti hen noon ɗiɗo hen duuɓi tati wonande ngal ɗon duɗal ngal waɗi taɓal manggal no fewi ko fate banggue gueɗe gurdam heblo yogay ɗin étudiaji janggoɓe e ngal ɗon duɗɗala taw ko fond giwɗo e Nations Unies tatal ngal ɓe mbiyata infapa taw kadi ɓe jaltini koppareji jonɗe no fewi kono ɗum watta ko matériel uji ngam wallidde yogay hôpitaux ji taweteɗe nder Nouakchott jaɓɓi ngal ɗon ballal ko Wuldahi wonande jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi taw kadi ko wallidde hôpitaux ji taweteɗi yogay wilayuji ɗum noon ko wallidde rewɓe ha mbawa jibinde jaam e kisala ko wayno wonande hôpital mo Hawdila Harbi kame gorgol ha fenma to Guidi maka kala keddoɗen koye cellal ɓalli
jaagoɗɗo celal ɓalli taw kadi lomtimo ko jaago taw kadi lomtimo e nden haalande ko koolaɗo kuuɓala jaagoɗɗo celal ɓalli o holliti wonande teskama ustogola rafi biyeteɗo tuberculose ɗum ko caggal mawninde oɗon ñaw ngam elminde ɗum holliti wonande 2021 2022 rafi o yatiri caggal no feewi e nder leydi Mauritanie ɗum koye ballal laamu ngu e darde muɗuma timmude ha wawi habtade ɗeɗo henna gueɗe l'organisation mondiale de la santé ɓe mbaɗi hommage ɗum ko ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ɗum ko caggal nde ɓe dokkimo jeenari timmude no feewi taw kadi rewi koye juuɗe joɗaniɗo wonande l'organisation santé taw kadi ko on biteɗo Charlotte Fati India on rokkirimo ɗum ɗon ngam teddungal haɓademo ñaw coronavirus guila tan 2020 ha yetti ɗo hen ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Niger yaltini ɓattaki muɗum ngam rentinde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taweteɓe yoga e nokkuje e nder Niger nde ɓurata wawde rentade ɗum ko caggal nde communiqué armée leydi ndi sakti wonande won hoɓɓe rewoɓe woni nokkuje leydi mumen taw kadi ɗin nokkuji ko nokkuji kaɗaɗi ko zone militaire ɓuri tumede noon ko Mauritanie naɓe yeeyoɓe ne ndewa e ɗin nokkuji ne ɓurata wawde rentade nde tawno ko nokkuji kaɗaɗi yillede ngam woni toon ko armée leydi ndi ngam rentade ɓen seɓɓitiɓe kala jiyaɗo toon ko kure kewi nder guidde ɗum kanko noon o holliti kala Mauritanie najo taweteɗe nder Niger ɓoyata ma o yaltin numéro mo ganduɗa ko WhatsApp taw kala Mauritanie najo ene wawa wonde hen beele kadi wawa jogade ndenka e kisal muɗum sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali ko attaque jangu waɗi ɗum ko hanki on jangu waɗi koye nokku mbiɗa ɗo Zambougou noon tawete koye région mo Kulikoro ko worɓe joguitiɓe armeji wonɓe motoje kewɗe kamɓe jani poste contrôle ɓe jooɓi pittali yimɓe joyo hen ɗiɗo ko gendarme ɓe goto ko police ɗiɗo heddiɓe ko civil en kamɓe ɓen joguitiɓe armeji ɓe ƴetti lawol faade taw ko duggere wuuro wiyetego warla ko toon luuma o waɗanno ko hedde toon ɓe payi siftinde on tan ñande altina nde koninkoɓe leydi Mali jaltinino ɓatake kollirde e lewru mars mandiɗo ndu tan ɓe jooɓima kene tolno e 160 fittando taw kadi ko ɓen joguitiɓe armeji taweteɓe e nder leydi Mali weynugol laaɗe diwoje e weeyoji kiidala holliti metti mum mawɗe no feewi wonande mouvement Al-Jawata hollitɓe e kala hitande ene mbawi jeytade koye men ñande 6 avril 2012 wonno ɗum noon kala ñande 6 avril ene gasa fiitade ɓe seeɗa to banggue leppi arahayuji wonande Al-Jawat to banggue kiidala ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi caggal weynugol laaɗe diwoje e nder région mo kiidala ha fayenma to beer kame nokkuji goɗɗi kala tawite nder kiidal ɓe kolliti ɗum ko yaɓɓude luwa kuulal sifande no gasetati lewru mai 2014 nde wiya kamɓe kala yoɓe joƴƴin armeji to leydi Mali teskama yiitede kanŋeji kewɗi ɗum ko gila 2020 ha yettiɗo e kala saha ɓulli kanŋene peeña yoga e nokkuji ko wayno région gawo kam e nokkuji goɗɗi kala ngol lawol noon feñño yontere yawtude ko nokku mo mbiyata almagmour noon o nokku kene wona 150 kilométre hakkude muɗum e Tombouctou ko toon ɗum tawete oɗo saaha teskama hewɓe kay ɓeɓe bamɗi ɓeɓe pucci ɓeɓe gueloɗi ɓeɓe motoje nana tan jaaha toon teni ko nokku ngakkuɗo nden ka ɓurtuɗo no feewi kewɗo nguleki hande o kono kamɓe kala ɓe jiyata ɗum ɓe jiya tan ko ɗiɗon ngaloji ngam teskede wonande ɓulli goɗɗi ko wayno Ixor ko wayno Ixor ko ɓulli kanŋe ene wona 50 kilométre hakkude e Kidala kono kadi 40 kilo hakkude e Tissalita ɗi nokkuji kala ene teska no feewi ko wona ɗum ko noon wonande ɓulli goɗɗi kanŋe gadduɗi caɗele mawɗi no feewi ko ɓulli kanŋe tawete toon to Intilita hewɓe kollitama keeɓi toon ñabbuji musɗi no feewi nder ɗeɗo henna balɗe kala ken wona yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen e wiide goto biyeteɗo Baye goto biyeteɗo Baye Aga Mohammed ɓe erima l'état leydi ndi e wat fabade ɓen yiltaɓe kanŋe taweteɓe to ɓunndu taweteɗo taw koto ɓunndu wiyetedu Intilita kene tolno e yimɓe sappo taw oɗo saaha ko ndego reedu Touré e Poñjam kono anda ko saabi
oɗo henna ñaw hewɓe ko lappiɓe mbawana a koye mummena jeyi sawaɗo saaɓe ñaguima hen ballal mangal no feewi sendi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry go piccal 5 tonnes cocaïne woni drogue woni ko yiita kene foto wonde kene wona 60 saka taw sak kala ne waɗi 25 kilo ɗum noon woni ko yiita tan kene foto wonde yimɓe yonɓe naggama e nder navere o woni koye nder maaje kaɗɗuɗe leydi Guinée taw kadi on cocaïne fano koye Guinée e nokkuji goɗɗi kala nayo ko Sierra Leone naɓe tato ko Ghana naɓe tato ko Guinée naɓe ɓeɗo hen goni jaggaɓe kene foto wonde go piccal 5 taw gaɗa ko tona woni ko yiita ɓe darnama kamɓe kala yeeso procureur tribunal mo kaluma Conakry gam ƴettude visa ji mabɓe faade to kasoji to Burkina Faso paɗena civil en jamur en hewɓe pittal min guittama ɗum ko hecci hanki ha fayenma hanki o toon to doori to legal bitegal Petit Paris doori ene tawi nder Burkina Faso ɗum noon ko teskede koninki goto mo hinde militaire warede toon to doori wi wonande préfet biteɗo Abdourahmani mande ko on holliti ɗuma caggal noon hewɓe piyama toon piile musde no fewi gaña hen ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe cofɗe no fewi tene kadi ɓe jadani hen Burkina Faso colonel major général armée gendi leydi ndi woni colonel woni général simpore fuɗɗima golle mum ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde itta e golle mum woni David Kabore caggal on gonnoɗo wonande chef d'état major général armée leydi ndi guila tan 2022 ko ɗon o lomti gam habtade pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe nder leydi mabɓe to Cameroun ko hulɓini kañum waɗi toon ñalawma hanki o kañum waɗi to nokku biyeteɗo kañum waɗi to nokku biyeteɗo eboko tawete ko hakkude leydi to ko suka debbo mo duuɓi 31 wara e nder galle mum ɓinkon makko ɗiɗon ne wonde ɓi miñi ko goto kamɓe sukaɓe ɗiɗo woɗɓe kamɓe kala ɓe mbara ɗon kono kanko waɗa ko viol terɗe makko taƴa joƴƴina ɗon baɗɗo ngal baɗalo anda kono ɗo saha loskoji gudditama hena keddorɗen koto Cameroun kene foto wonde 181 Cameroun najo winditiɓe e liste wuurɓe to Tunisie wonande oɗo saha heeɓiɓe artude laana mabɓe ndiwa Royal Air Maroc kaɓe gona 95 jettima toon to Douala gam dogde woni konngudi racisme yagal ko yaltinno guilay lewru février wonande hoorejo leydi Tunisie to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara herima batu ngoɓe mbiyata conseil national de sécurité ɗum ko jogade nden kay kisal doga molto ena e kala ñalawma kene wona temedde yimɓe ne doga Burkina Faso ne naata leydi Côte d'Ivoire gam oɗo saaha fitinaji taweteɗi toona kono kadi ɗin fitinaji kanko hoorejo leydi Côte d'Ivoire wo erima catal nden kako ɓuuri yawde gam faabade ɓen doga molto ena wuro wiyetego Buna ene tawe nder leydi Côte d'Ivoire ko gorko goto wiya toon Teb gorko mo duuɓi 37 o nanguira ko 80 baton taw ganduɗa ko pettoje ɗe o mofti to nokku biyeteɗo Togo Lokoy ene tawe keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso to nokku biyeteɗo Tinihini ne tawe e nder leydi ndi kanko ɗum wo nanguira kono andaka holko saabino ko jango yinno wadde walla ala tribunal mo Buna ñaawimo lebbi 24 lewru woni duuɓi 2 e kaso omo yoɓa amande koppareje jonɗe no fewi to leydi Gabon sarde yankoɓe mum lulima ñalawma hanki o gam wodde toon kuulal oɗo saaha manda mo duuɓi 7 artirama ha duuɓi 5 caggal présidentiel jogoɗo wadde août e nder ndeɗo hen hitande kala bawɗo laamade ko duuɓi 5 natti wonde duuɓi 7 sifti noon leydi Gabon manda mum ko duuɓi 7 kono kadi soɓe mbaɗa sumgoji ko dawal gotal tan ala deuxiéme tour haysoko kartal gotal fawi dow ko an gañi ɗum noon heddima ɗo heddiɗo siftinde on Ali Bongo ndimba oɗo saaha jiɗɗo gembade gam jeeyede sumgoji payaji woni tan ɗo e août 2023 siftinde on Ali Bongo ƴettuɗo lefol laamu gila 2009 2018 dañɗo ñaw biyeteɗo AVC laamiɗo leydi ha ñalawma hande o bammakko Oumar Bongo ndimba
laami leydi Gabo gila hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ha 2009 kañum laamino leydi ndi sengiwi toon paden koto libi jillu Abdullaahi Baccoli joɗaniɗo wolande loni to libi waɗi jillu mum to Khartoum Soudan kamen jamina cahaɗa ñame Niger ko yidde haaldude e mabɓe ngon jillu noon gasi ha laaɓi ko fati banggue mercenaire uji yo nattu arde nder leydi Libi gam joguitade armeji ene poɗodira ne walla pelle gonɗe nder leydi Libi foɗodirde wonande ɓulli pétrole yo nattu ha laaɓa e wiide Abdullaahi Baccoli wonande joɗaniɗo loni toon to leydi Libi to joolam jaɓeri Arabie Saoudite kame Iran oɗo sahane ɓeydo jokkodiral kala ñalawma ɗum ko caggal jonte tati nde ɓe beldinno hanki noon jagorɗo affaire étrangére mo leydi Arabie Saoudite kame jagorɗo affaire étrangére mo leydi Iran ɓe pottiti hanki toon to Sina ngam ɓeydude jokkodiral e kaldigal sikti noon ko laamu leydi Sina dogno koyɗe jaam haɓe mbawi weldidde hen to leydi France ko suka mo duuɓi 14 woni jagga e nder leydi ndi omo waɗi téléchargé vidéo ngaji kewɗi taw vidéo ngaji ɗi kala ko nata état islamique hen oɗo saaha waɗama e contrôle judiciaire ngam hulede ya tawana e fedde nden o yinno tafte ɗon to leydi Russie Russie yowi nandiral ko fate banggue nandiral ngal yaltinde céréale Ukraine faade yoga e leyɗele ko wayno blé taw kadi rewano ɗon ko leydi Turquie to maayo ɓalewo wonande ñalawma hande o jagorɗo affaire étrangére leydi mabɓe holliti ɓe jowi ngal nandiral gasi haalaɓe jillu hoorejo leydi France Emmanuel Macron ɗum ko subaka hande o toon to Sine ɗum ko caggal discours aji kame ciifande jonde no feewi Emmanuel Macron ngam hollirde wonande Sine kam woni demal artirde leydi Russie e gonga ha yalta toon to Ukraine ko ɗum tan woni konguɗi mago jamma e ñalawma to Bahrayni dumbaɓe nder dumbirdu Bahrayni kolliti metti mumen mawɗi no feewi ɓe goni koye bone jamma e ñalawma so ɓe jaltinama e cuuɗi mabɓe jiiɗa nattude nde tawno toon ko bone ɓolo woni toon ɓe gullitima fedde windere nde wawata darniɓe haqqe innama aade nde wawata fabade ɓe ndin mbadi jamma hanki o ha fayma subaka hande Israila weddima bomboje jonɗe no feewi ɗum ko toon to Gaza woni Palestine ha faynma toon to Liban sifti noon hakkude Liban e Israila dartinino guerre ko ɓooyi kono ɗon guerre elle mayi fuɗɗitima hanki o caggal rakkotaji kewɗi beddaɗi gewɗi toon to Gaza ha toon to Liban kala faade toon to Israila rewɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kefti malaki jaam yo jaam Allah hiran ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto musidɗo moon Haali Abouba